weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takusan yoni ha toon to beeli coyi to galle amadou gatamare ko on takusan yoni to sasel talɓe doɗel to ndulomaji galle sahar abdoulaye sar ene jeeya e gardinde kabaruji men ɗo e leydi hono mauritanie mohamed salem wulimer zouk jagorgal ko gueɗe caggal leydi yodiri e nando mum mo leydi hono bene police mo leydi hono mauritanie ko firti hono cabbuli ɓen kay yiɗɓe kay wallude ɓen anniyankoɓe e suuɗo suuɗol to leydi hono sénégal juɓɓuli capanɗe joyi taw ko rewɓe e rima hono mawɗo leydi hono sénégal nde sinata kay haalande mum wanno toon to leyɗele jonde amérique min jaha toon leydi hono mali niger guinée conakry côte d'ivoire ghana cameroun malawi to jolam jabeeri min jaha leydi hono français leyɗele jonde amérique mexique danemark yamen syrie kañum e gaza hara goɗɗe joni joni min jaño e kabrindi salade aadi ɓuri fettude aadi ceernama tijane diallo gorko mo melga wuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an dine maɗa weltare tv ceernama tijane diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balawala tan wal kala ceernama tijane diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa jirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceernama tijane diallo nde yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceernama tijane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceernama tijane diallo ne yawrani on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano ko prix on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amadou tijane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjinneji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amadou tijane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno amadou tijane diallo base makko ne tawe to nakshot en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laabɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden danɗo faade makko firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o
sayiɗi jokkodirde e tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Ponji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko daari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe korelte kawis polo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɓe tedduɓe heddotoɗe weltare Ayawo TV ko joni min gari addande moon computer moon e ɗemgal pulaar e ñalawma hannde o mawde nogas e joggom lewru siltu ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi so tawi noon koto natte ɓosoji to ko Saydou Abou Ba mo seba on o gorgol so tawi ɗo ko haalirde ko Alsane Oumar Bocce gorko mo Sara a Ndogo ko addi noon enen jaɓana kabaruji men ene wayno taw kadi ko ɗo délégation leydi hono Mauritanie ummima ɗo yiyete ñande alkamisare taw ko nokkasi joyi lewru ndu gonɗe ɗu taw ko gaddugol ono gaddugol Ghali Abou Ba ɗum noon tawde ko tawtoriye toon conférence baɗo toon taw ko fedde yiɗɓe Sarr Abdoulaye Sarr kañum e Khalidou Abdoulaye ono si ɗum no kadi taw koye gaddugol sokhna Aminata kono gise ɗum noon waɗata ko toon to wendi kono bosiyaɓe ɓe gummima ɗo yiyete taw aɓe celli aɓe cellira ɓe mbawi kono taccuɗo maayo ngo ɓe payi toon to banggue on Sénégal ngam kay tawtorede oɗo conférence hono mawɗo no fewi no mbiɗo ni e gardugol tawkade ko Ghali Abou Ba ene woni hono Bano Mamadou hono Sarr Hamme Sall taw ko kanko ardi hono sukaɓe tabital pulagu ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wonde tawkade ko Mamadou hon mbawi Makamba Couture ɗum noon ene wayno taw ko équipe mum kañum enne kamɓe foof ɓe mbaɗi hono jura faade toon ɗum noon to ɗon to Sénégal maɓe noon e jamma hanki o ɓe mbaɗi ko toon to Dumga ɗum noon e ñalawma hannde o ɓe jaɓan toon to ndulumaji toon ɓe ñalloy toon to galle Sarr Abdoulaye Sarr soɓe ñalli toon ha kikiɗe ɓe putti toon e délégation ngaji ɗi eɓe mbawa wadde jura ha toon to wendu hono bosyaɓe ngam waɗoy toon tawde oɗo conférence pattam lamijo tawno waɗata ɗum ko Sarr Abdoulaye Sarr e ñande o nogasi jokom nogasi e jeeɗiɗi lewru ndu gonɗe ɗu Ama Samba Lo kañum dey heedande kono caggal kañum e délégation mum Madina Gounas kamɓene ko ñalawma taw ko aljumare ɓe gummoro toon lamorgo leydi hono Sénégal ɓe jaɓan toon to taw ko Kidir to galle Habous Diallo mo ganduɗon o ɗum noon ɓe mbawa kamɓene arde ɗon ɓe ñalla ɗon caggal ɗum eɓe mbawa kadi hirnande toon to wendu bosiyaɓe ɗum ɗo foof ko ngam mawninoyde oɗo conférence e gardugol sokhna Aminata kono guise ɗum noon ene mbiyaɓe tan ɗum noon ko lawol jaam ɓe tawoye jaam ɓe garta kadi e dow jaam e cellal ɗum noon ene mbiya toon dendagal ko duwa toon fof ko waɗata ko e moƴƴere yo Allah rokku kadi taw kadi ko hettiyankoɓeɓe wawde kadi hono kadi feccade e ɗen moƴƴe kadi dañeteɗe toon ɗe kala ɗum noon ñande capantati nduɗo lewru ndu goɗɗo ɓe kaɗan tan toon to wendu bosiyaɓe mamma kadi woɗɗo ɗonnude toon ɗo ɓuulon kaaƴe ngam waɗoy toon kadi kono tawade ko conférence mo ganduɗa hoorema ɗum fof
ko yidde kay wawde kono mawninde wawde yidde gueɗe mawɗe naftoje e taw ko rendo ko fof mamba ko wala toon taw kadi kay dande Sar Abdoulaye Sarr wawata kadi hono yuɓɓinde ɗum no hannirta dayetini no mbiɗen e gartidi kono kaburuji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie Mohamed Salem wulmirtu ko jaggogal gueɗe fatude kono caggal tawata ko leydi hani eɓen Mauritanaɓe wonmo caggal kono leydi o wawi kono yindirde e nando makko tawata mo leydi hono Benin biyeteɗo hono Olusegun Bagary ɓe jewtidi ko fate jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗele kono ɗiɗɗe ɗum no wonno ko caggal kay nde ɓe pottuno toon to leyɗele dendude Amérique ngam tawkadi ko baru waɗanogo ɗum tawkadi oni wonata ko baru battow tawkadi ko capanɗe jeetatiɓijo ɗum noon ɓe mbawi kadi wadde toon gueɗe taw kadi ko moƴƴe no fewi ɗum noon e ɗo ha nder leydi kono Mauritanie gonɗen ene wayno dey police mo leydi kono Mauritanie wawi ñande tawkadi ko alarbare nogas nayi lewru siltu 2025 wawde firtude nduɗo sabundu wonande kadi taw ko réseau wonande ɓen yidɓe ɗanninde ɓen to kadi fati toon to Canari ngam fayoyde to dongre Europe to ɗum noon taw kadi taw koye laaɗe ɓe mbawa kadi ko nawdeɓe ɗum noon kadi en gandi ɗiɗo lebbi cakkitiɗi wa ko heewi e mabɓe yidɓe kadi kono ɗannade ene wayno dey taw kadi ko ene tawe ɗo e nder leydi kono Mauritanie wonande kadi gila lewru siilo hani e avril 3 ujunere ɓen yidɓe ɗannade fade dongre Europe nde mbawi hono yitede ɗo wonande cabbuli woni réseau jeetati mbawi hono yitede taw yiita ɗum noon ko wonande ko police mo leydi hono Mauritanie hani e ɓen taw ko garda ko wiyete garda côté en mbawi kadi yiwtude ɗum tato e ɓen taw kadi ɗiɗo hen ko Mauritanie naɓe mbawi hono jaggede e nder ndiɗon hono mbadi taw kadi ko goɗɗo o noon ko janiyanke ɗum noon ene wayno dey ɓe mbayid ɗum ko ñande alarbare nogas nayi lewru surtout ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi taw koye hello mabɓe Facebook ene wayno ɗo e nder taw kadi ko leydi hono Mauritanie ene wayno de ka hannde ko fati noon e ɓen yidɓe ɗannade walla ni ɗon taw ko guinenaɓe wurnoɓe ɗo e leydi hono Mauritanie ɗum noon ene wayno ko ballodiral taw ko Africa Guinée ene wayno de wonande kay habaruji cewle wona ɗo guila nogas e tati lewru surtout ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi fodde 1jeɗiɗi yimɓe jiiɗuɗo taw ko jibinande guinenaɓe mbawi kadi ko nawtete toon to guendi mumen ɗum noon koye wallodirde noon e taw kadi ko Africa Guinée wallodire e mabɓe ngam nawtude ɓeɗon ɓe kayitaji kay ɓe ngala woni ɗiɗon kayitaji toon to Trarza ɗum noon wuuro Rosso ngo e oɗo saaha de jogui toon caɗele mawɗe no fewi nde tawno ɓen hoɗɓe toon ɓe ɗum noon wonande kadi taw kadi koto cewle no mbiri ni wonde tawi guykaali kewɗi ene mbaɗe toon wonande ɓen wujjoɓe kono nde tappiji en bourlaji gaz en hani taw ko climatiseur uji en e nande comci taw ko dimi en ɗum ɗo foof ala koɓe goppi ɓen wuyɓe e kala ko keeɓi tan nawata ɗum noon e oɗo saaha aɓe tampi no fewi ɓe erima noon taw kadi ko autorité ji ɗi nde mbaɗata hen taw kadi ko dole mumen nde mbaɗata kadi himmu mumen ngam kay dartinde ɗeɗo golle nde tawno wonde wona ngol lawol tan ɓe puɗɗi waɗ ɗum ala ko ene teska e ɗum noon e ɗiɗo lebbi kay wonde tan taw ko e nder wuuro ngo kay ko wujji tan terama ɗum noon ko ɗum woni toon ɗum noon aɓe ñaagui kay kisal nde wawata kadi hono artude toon ha wawa kadi hono o duumade toon to ene wayno de koto diwan hono Guiɗi Maga to nde ene wayno ko ɓen toppitiɓe ko fate gueɗe taw kadi ko fate hono juɓɓudi taw kadi ko aade mbawi ko heblu toon fodde pelle 3 min ketto hen taw kadi ko Zacharia Samba Dia o wawa kadi kono artude men toon to diwan Guiɗi Maga ɗum noon Zacharia assalamu aleykum jam Allah ñalle moon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltere tv weltere ɓiɓɓe fulɓe andu dinima naftande computal men ɗo e nder diwan meɗen Guiɗi makko ɓuuri tengtuɗo henam wonande fedde darnide jojjande hagge ade fedde darnide ko fadde banggue jojje hagge ade ɓe mbaɗi heble wonande e ñande nogas e tati lewru meɗen septembre ɗo e nder wuuro meɗen Selbaɓe wonande noon ɓe juɓɓini nde ɗo jangde gam tigui heblude wonande e pelle ɗe gandanɗa hoore mabɓe tawte e nder diwan meɗen Guiɗi Maga woni pelle tawi kadi ko pelle dentuɗe ɓe kebli fadde ene tolno e fedde 3 fedde e tawi kadi ene waɗi hen sukaɓe wonɓe kam e rewɓe foof mbaɗini ɗumen heble ko ene tolno e balɗe 3 heble ngo noon fuɗɗi ko ñande e nogas e tati nduɗo lewru ndu gonɗen heble ngo noon
ma duuma ko ene tolno e fadde balɗe tati taw kadi ɗeɗo e pelle e capanɗe tati e kañumen fof mbawi tawtorede ngoɗo heblo no hannirta niyede ɓe mbawi tigi rigui waɗande ɓe ngoɗo heblo no hannirta niyete ko wona ɗum ko wonande kadi e gardiɗo diwan meɗen e Guidy Makka tawi kadi ko gouverneur biyeteɗo Tahmane Wuli Bayrik e oɗo alarba mo jawtude e nam nogas e nayyi e lewru men septembre o waddi e jonde e yimɓe ɓe gandanɗa hoore mabɓe toppitiɓe fate banggue wonande jangde ɗo e nder diwan meɗen e Guidy Makka tawi kadi nden ɗon jonde nan ari tan ko wawde tigui rigui heblanade ko fate e banggue udditgol ɗin ɗon e école aji nden ɗon jonde noon o waddi ɗum ko wonande ko alarba oɗo mo jawɗen nogas nayyi lewru men septembre o waddi ɗum kadi ko toppitiɓe fate banggue wonande jangde ɗo e nder diwan meɗen Guidy Makka ngam tigui wawde yewtidde e mabɓe ko fate banggue keblogol wonande ko fate banggue e jangdeli ɗi no hannirta e niyet ko wona ɗum ko kadi ko fate banggue wonande maire commune de Selibaɓe Oumar Hammadou Ba waɗino jillu muɗum e yoga e école aji ko fate banggue école 11 ɗum ɗon tigui rigui ko wawde heblanade wonande e ko fate banggue udditgol école aji ɗi guila e fittugol ha ittuli kuɗoli gonnoji e nder école aji ɗi no hannirta nen kanko maire Oumar Hammadou Ba wonande maire commune de Selibaɓe o wawi no wadde jillu yoga e école aji ngam tigui wawde fittude ɗin ɗon école aji e heblanade wonande udditgol école aji ɗi ɗum wonata ko ñande jeegom lewru meɗen jogorndu darade ɗo e namdo wona ɗum ko so gummima nden ɗon jonde en jahata toon to wuuro meɗen wuro meɗen Sénégal Hammadi Ngari wonande jamma jibinede annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yuɓɓinama toon e oɗo talata jofde alarba mo jawtuɗo e namo taw kadi oɗo jamma yuɓɓinako e gardugol khalifa wuro mo Sénégal ceerno Madani Cissé wondude e min won Bono Omar Sosé dendagal bandiraɓe julɓe e ɓesguli Sénégal naɓe mbawi tigui rigui yuɓɓinde oɗo jamma no hannirta e niyete yimɓe kadi ngari notade e oɗo mawlud wuuro meɗen mo Sénégal e jogliɗi kala hono no wowi wadde kala hitande yimɓeɓe ngari notim udditirama janggugol deftere Allah nonne kadi uddirama janggugol deftere Allah nde e du'ama e dendagal bandiraɓe to ɓe mbawi wonde e jogli windere nde nde gena waɗata suturaji newuyaji kam e yajede addadejere e windere e muɗum Zakaria Samba Dia ɓe kera ngam a yawa weltare TV. Zakaria Samba Diallo Allah jarama a jarama Zakaria Samba Dia Allah jarama a jarama min mbiyo allahumma amin e dow yiɗi baɗa toon ɗi foof nde Allah kaddi waɗanta men e nden ko mum ko an uddi computer men ɗo e nder leydi hono Mauritanie en jaɓan tan ko leydi hono Sénégal leydi Sénégal de ene wayno toon juɓɓuli 15 wonande hono rewɓe erima hoorejo leydi ndi joom Bassirou Diomaye Faye nde kay artata kay e konngol mum ɗe haalno toon ɗi ñande altinare nogas ɗi lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ngam wiide kay potal yo won ɗen eddaji ngam wawde kadi potal wawa wonde hakkude hen taw noon koto banggue haalande ko tribune nation unie e ɗum e toon o haalno ɗon woni alay saago ko haalno ko yo waɗ ɗum e nder leydi hono Sénégal ɗum siine no hannirta ni hande toon leydi hono Sénégal ene wayno tawde ko oɗo yimiyanke waali tawde ko balago sek wawi hono wawi kono tawde ko jagguede toon ngam wiide wonde kadi e juuɗe mum kay ene tunwi e kalis taw kay wonde kono ɓen kadi burƴinoɓe hono kalis hani e fodde kay e jeygu oto makko mo yeyno tawde ko oto likso no fewi wonande ɓi taw ko on menno ardade tawde ko leydi ndi hono Macky Sall ɗum noon o wawi kadi hebde liberté taw ko wellitade makko taw ko provisoire e ɗum noon haade mabɓe kay wadde kadi tawde ko enquête moɓe jiiɗi wadde o ma jokku min jaa toon to wuuro teddudu taw en toon ene wayno taw kadi ko Amadou Samba Allo wawa kadi attande men kadi e juyeruji kadi kewɗi waɗede toon ɗi guila e Kolda naɓe hani to ko Dar Salam Kuba naɓe hani e wonande Huuɗa naɓe gaɗo toon juuɗade hono ceerno ma waw hono artande men hen kanko ɗum noon Amadou Samba Lo o wawa kadi artande men hen ɗum noon bisimilla ma Amadou Samba Lo. Allah wabarakatu haali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma haali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro Tittongo Madina Gounass kala e saaha ɓen ummotoɓe banggue yo banggue e nder nokkuji ɗi kala arde ziyar ɗo e nder wuuro Tittongo Madina Gounass gam arde yiide ceerno saminde ceerno kala e saaha en waɗa haali Abouba ko ɓoyani ko ɗon ɗo wuuro men Kolda ɓe gaari kewgol machallah kewgol timmogol gaari samminde ceerno juurade ɗum nonne kadi ɗon ɗo wuuro men Dar Salam Kaba e nder région mo Kaffrine
ɓen kadi garino kadi sabinde ceerno juurade ɗum ɓen kadi caggal muɗum ko ɗon ɗo wuuro men Houdallaye kamɓene kadi machallah gargol ceerno Adama mo ceerno Alassane Houdallaye garino kadi sabinde ceerno ɓe gonɗi fodde baɗɗe 3 ha 4 eɓe gonɗi ɗo e ceerno eɓe jultide muɗum eɓe birtide muɗum tawgal machallah wonni ɓe weltade e ɓeydade kala e saaha bandiraɓe kala ene juppo han hanndirta ni sam calminde ceerno juuraɗo man hanndirta ni ɓen kadi haala uba on conférence meɗen jogoɗo warde ɗon ɗo wuron wiyeede bo siyaɓe so allahu lamɗo jaɓi ñalama e jettima sabu ko janngo tan e ɓaawa janngo so allahu lamɗo jaɓi ɗum noon aljuma janngo ma délégation timmuɗo ummoɗo e nder wuro tuɗongo Madina Gounass yaaɓata toon kadi fof noon so ɓe gimmimo ɗo ɗo Madina Gounass ɓe ñalata koɗo wuro men Kiidira ɗo galle ceerno Haboussou Diallo ɗon seto e dental ɗon ñalata so allahu lamɗo jaɓi ha juula tisbar ha caggal takkusan o saaha deggodira ɓenne toon to wuro men bo siyaɓe so allahu lamɗo jaɓi ɗum noon bandiraɓe kala ene mbiya ɓe simlaɓe e nder on nokku e on diwan bo siyaɓe ko musidɗo Amadou Sambolo e Madina Gounass weltare TV weltare ɓe fulɓe adadinma Haali Abouba Allah jarama Amadou Sambolo golle ma pewi jooɗi ko an uddi computer men e ɗemgal Pulaar e leydi hono Sénégal ɗum ɗo andi hono lawol jam jawon dow jam gartude dow jam ɗum noon wendu bosiyaɓe koye dañi kadi hoɓɓe ɗum noon handudeɓe kadi e warane ɗum noon amin mbi mon lawol jam caggal hono leydi hono Sénégal paɗon ko to leydi hono Mali to e wayno état major mabɓe tawde ko général tawde ko des armées woni EMGA wawi hono bayinde e nder bayinago ngo noon nde bayino ñal alkamisare 25 lewru siltu ujunnaje ɗiɗi e 25 wiide wonde kay ɓe mbani ɓe bonni fodde kay hono juɓɓol tati ko taw ko ɓen seɓɓittiɓe mawɓe no fewi wonande taw ko diwan Buguni kañum de opération no waɗiri ni de ɓe mbawi kono wadde toon nder jamma 24 lewru siltu ujunnaje ɗiɗi e 25 e wawde kadi taw kadi koɓe jinno hebde ko ene wadde ɓe mbaɗi ɗum e oɗo taw ko groupe wonande kadi taw ko ɓen seɓɓitiɓe e ɗiɗon taw ko janguji ɗi ɓowtondi ɓe mbi wonde kadi ko taw kadi hani e ɗen ladde noddirtede e 52 gu to banggue rewo ɓajango funnague e oɗon nokku hani toon to Keb Kor to banggue worgo ɓajango funnague hani to Jaka Lakoro ɗum noon ɗum foof ɓe mbaɗi fittu toon hani toon to Garalo ko toon tigui ene wayno de ɓe mbawi kadi ɗum nunde tawde ko wadde koɓe jiiɗi tawde kono ko wadde ko ha ɓe golle mabɓe kay tawde ko mbawa kadi taw kadi ko yuɓɓude no hannirta dayitini toon to Côte d'Ivoire ene wayno de ene woteji mabɓe baɗoji kay ñande 25 lewru tawde ko octobre ujunnaje ɗiɗi e 25 won lewru aroru ndu ene wayno conseil mabɓe constitutionnel wonande commission tawde électoral indépendante woni CEI ene wayno de ko kamɓe ko juɓɓudi bandi fayide ndeɓe kamɓe kay kadi mbaɗa kadi ɓe haaɓe ndewino taw ko woto o ha yara ko ɗiɗo juɓɓuɗi ɗi tawi ñiŋa toon no taw kadi ko ɓen lundiɓe ɓe ñiŋi kay golle mabɓe ɗe gila e joni kay puɗɗi ɗum noon taw kadi ko ñiŋede kona Guinée Conakry toon de ene wayno ko wote ɗe ɓuuri taw kadi ko wiiɓe kadi ɓe ɓuuri hewde e wiiɓe ala ɓe nde tawno wiiɓe ɓe ko 69 e nder temedere kono nunnugo de wi ɗum de ko kamɓe tan mbaɗi koni koɓe ɓe jiiɗi woni koɓe tan ko mate kadi lawɗinde taw kadi ko mate oɗo gardiɗo kay laamu sabbungo toon Mamadou Doumbouya mata kay ene wawa kadi ñibde kay e nguɗo hono laamu toon to Niger 50 civil en mbawi ko noon tawde ko mbawi kadi kono warede toon taw noon ko taw kadi koye armée taw kadi ko armée o waɗi ngal ɗon baɗal yinno wadde kay ko habde ɓen seɓɓitiɓe nde ko noon kural mumen de woofi yandu yiye ɓen civil en wari noon fodde 50 e ɓen toon to Tila Beri ene wayno tawi taw kay eɗen ɗo wuuro tawde ko commune Gour Fayi e ɗum wonande kadi e Filande e ɗum noon ko toon tigui ɗum waɗi kono noon ene wayno de ha oɗo saaha ene wayno de kamɓe kadi taw ko fati oɗo ko mbiyata hono bavure de l'armée taw ko malien mo waɗi ko ha de taw ko yinno tan ko toɓɓude ɓen civil en kono noon ha e oɗo saaha de ala koɓe kaali hen taw ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoorema
ko hunde kulɓinide no feewi toon to Ghana ene wona on président ko tawata ko leydi hono Ghana o jertini ñande alkamisare nogas e joyi lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi wonande bayyinama tawata ko fatidede e tawata ko leñam leñagu e wade kadi e ɓen kadi tawata ko yanoɓe toon taw kadi ko to mbiyata kono anti migrant en ni hani toon to tribune mo loni o ko ɗon to haade haɓande haalande nde wonande ɗen balɗe ɗiɗi hono jewtidi Donald Trump noon ɗum noon kadi ko kadi yidde tan ko wadde kadi défendre tawata politique mum e wonande kadi ɓen migrant en kanko noon o wi wonde ɗon alaa sago ɗum frontiére o uddite ɗum noon o wi kadi haalde ɗum kadi to toon to assemblée hono général wonande won institution wonde kadi kanko gardiɗo hono leydi kono to Ghana taw ko John taw Mahama ɗum noon o wawi wiide wonde ko o wi wonde kadi alaa sago tan won ene gueɗe ko fati kala ko fati tan e ɓandiyanke eko won ɗene gueɗe ko fati kadi ko addata kadi taw kadi ko leñam wago ɗum ɗo foof ene foti e ƴeewede ɗum kadi jertine e waɗande ɓen waɗoɓe ɗum ɓeyene toon to ene wayno to Cameroun to nde ene wayno kamɓene ko campagne mabɓe fuɗɗoto ko ñande nogas e jeetati duuɗo lewru ndu gonɗen tawata ko laamu ngu no rentini noon ƴammoɓe ɓe fof nde ndettoto addu toon tawata ko fitina e nder leydi ndi ɗum noon hani addude to kadi ko jiiɓoru ɗum noon ɗum fof rentinama nde ɓe tinnoto ɓe mbaɗata haqqillaji e koɓe mbaɗata koyete ɓe ganda noon leydi ndi ko leydi mabɓe ɗum noon kala koɗo waɗe hen taw kadi ko hunde jaadidi waɗata hen toon to Malawi ene wayde taw ko Laurus taw kadi ko Jacques Vera ko hoɗojo leydi jaltuɗo o kanko de o wawi hono jebbilade e wiide o jaaɓi ko kanko Hawa ɗum noon o ñaguinima moƴƴere ɗum noon on Peter Mutharika yo jokkore jaam e ko hawimo ko ɗum tigi ko moƴƴinta taw ko laamu so tawi hawama ganda ko an Hawa duwonɗa taw kadi ko gagne ɗum o mbiya yo jogoro jaam ko ɗum fewnata leydi moƴƴinta leydi ɗum noon joni paɗen ko toon joolam jaɓeri puɗɗoɗen ko leydi hono France leydi France de toon ene wayno on mennoɗo ardade kono leydi Nicolas Sarkozy kanko de o wawi kadi ñande alkamisa nogas joyi lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi o taƴanama duuɓi joyi na kadi waɗete e nder kaso wonande kay e caggal kay e kanko nde wonnoɗen gueɗe ɗe ndemani lawol to leydi hono Libye nde o addutono koppareje gam o wallito ɗum noon kono woniri gardu leydi wonno kay ko ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi ɗum noon ene wayno ɗum waɗini noon bang yo bang e wonande ɓen kadi waɗa haaluɗoji mumen ko fate kono nde ɗo hono ñawore ɗum noon ndeɓe gandi tan ɗo e ɗo kam e lewru o lelono ɗum noon hayso tawi ni am waɗi hono appel kono noon kam ene wayno de oɗo saaha kam o taƴanama duuɓi joyyi e nder dumburdu toon leyɗele hono dirdude Amérique ene wayno gaddude hono leydi ndi Donald Trump kanko ñande alkamisare no kasi joyi lewru taw kadi ko nogas joyi lewru taw kadi wonde kadi ndu goɗɗo ndu o wawi kono wiide wonde kadi kanko de o ɗaccata hono leydi hono Israila ene waɗa toon ko wiyete kon annexé e Cisjordanie ko ɗum noon tawata ko aɓe mbiya wonde aɓe jiima ɗumen ɗum noon kanko o wawi kadi wiide noon ko jagorde nande leydi hono Israila ko fawde extrême droite en hani e ɓen taw kadi ko wawde kadi wiide wonde ko caggal kay nde leyɗele wone ɗen jaaɓi wiide wonde heɓtinde leydi hono Palestine nde ko ɗum addaniɓe kamɓene e wiide wonde konde mbaɗa wona eɗene gueɗe kono no wi noon kanko o haaldeni e ñalawma tawata ko hanki o wonande kono Benyamin Netanyahu wonko ɓe kaldi ko heewi ɗum noon hayni ene jeeya ken ko fadde kono taw kadi ko jaayi ɗi darto toon to Proche Orient ɗum noon kadi hani e deƴƴal wawa ko atu toon to Gaza ɗum noon ene wawi ni taw ko deƴƴal ngal wawa ko duuɓade no fewi e wonande kadi tawata ko haala makko Mexique toon paaɗen ene wayno caserne militaire en wawi hono yiyane toon caggal kay nde kadi o manifestation ngaji ɗi mbawi waɗede toon gam wiide wonde 43 ɓen taw kadi ko étudiant ji gonno taw kadi ko jeeyaɓe toon to zot zinapa to banggue worgo ɓen de majjuɓe toon guila e lewru taw kadi ko silto ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi nde arti nde noon noon ɓe mbawi kadi mawnide oɗon ñalawma e oɗum no waɗi ɓe natiri noon ɓe ƴetti camion tan ɓe porsi ɗum ɓe naati kadi e caserne oɗo militaire ɗum noon day ko hunde
hulɓinide no feewi toon to Danemark ene wayno de ɓe kolliti ɗum ɗon ɓe kolliti doronaji jiyama dow weeyo maɓɓe yoga noon ɗum ɗon ɓe keftinani ɗin doronaji goni toon addiɓe ɗon kadi jibru no feewi nde wonno dartini kadi diwgol laaɗe maɓɓe toon to ene wayno de kono Yemen wayno de kadi janguji mbaɗi toon taw ko leydi won Israël waɗi toon ɗin janguji to ɗon wonande kay taw ko capital yimɓe nitta Sana ɗum ɗon ene wayno taw kadi ko ɓen jagguɓe toon taw ko huuti en ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko famɗi fof jeetoto e ɓeɗon mbawi ko ruttade e jomumen 150 e yimɓe ɗiɗo belti hen ɗum noon no bayiniri taw kadi ko ɓeɗon taw ko pro iranien mbawi kono bayinte kaɗo kala ɗum noon toon to Syrie Ahmed Allah Jara ko horejo leydi ndi o wi ɗum noon Israël yo dartin ko kadi ko weddoto pettoje toon to Gaza o yewti ɗum koto leyɗele jonduɗe Amérique ɗum noon wonno kadi ko oɗo taw kadi ko ñalawma taw kadi ko tawtoriyagal batu windere yankore wonnoto to watu laabi 60 ko ɗum tigui kewno toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinamo fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayo TV kumpital men ko ɗo haali ene wayno noon so tawi taw kadi koto nate otoje ɗo ko Saydou Abouba to Lik Seyba gorgol so tawi noon koto leydi hono Mauritanie diwan Guiɗe Maga ko Zakaria Samba Dia so tawi noon ko ɗo so tawi ko leydi hono Sénégal Madina Gounas ko Amadou Samba Lo ɗum noon ene wayno kadi no mbiɗen ni ene ciftin tan délégation leydi hono Mauritanie e gardogol Ghali Abouba gummimi ɗo ñande alkamisare nokase e jeegom lewru ndu gonɗen ɗu yaɓani toon to Sénégal gam tawtoriye toon oɗo conférence hono mawɗo no fewi ene wayno hanki jamma ɓe mbaali ko dumga ñalawma hande o maɓe jokku ɓe paaya toon to dulmaji ɓe tawi toon Sar Abdoulaye Sarr kañumne ummima toon to laaɓno ko leydi hono Sénégal Dakar ne faadi toon to dulmaji ɓe pottot ɗon ɗum noon so yi ha kikiɗe ɓe paaya toon to wendu bosyaɓe gam waɗe toon oɗo conférence kono noon Amadou Samba Lo kañumne ma waw umma toon e ñalawma hande o so yeehi noon ɓe gummima to laamu ko leydi hono Sénégal hono Dakar ɓe jaaɓan toon to Kidira ɓe tawa toon ha Bousso Diallo ɗum ɗon ɓe ñalla ɗon ha kikiɗe ɓe kirda kamɓene ɓe kindana taw kadi ko wendu bosyaɓe ɗum ɗo foof ko gam tawtoriyede toon oɗo taw kadi ko ndeɗo fedde e gardugol taw ko fedde yimɓe Sar Abdoulaye Sarr wondude kadi e Khalidou Abdoulaye Sy ɗum noon e gardugol Sokhna Aminata Guissé ɓe mbaɗa toon conférence taw yuɓɓinde conférence o noon ko musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr ɗum noon ɓe mbawa kadi arde ɓe duuso ɗum ɓe gonda e mum conférence o juɓɓa conférence o yaara no fota yaarude ni ɗum ɗo enen mbiyaɓe tan lawol jaam kamɓene yo Allah kadi rewnu ɗum lawol haɗani ɗon tan ñande 30 lewru ndu ɓe ɓenna toon to ɓulol kaaƴe ɓe mbaɗa toon kadi conférence kadi pattam lamijo ɗum noon ene wayno tan enen mbiya tan ko wawi kadi waɗe toon foof e heɓede e moƴƴere foof enen foof yo Allah yetman men hen peccoɗen e hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe yo jaam jogomon wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandouk.